ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ganno barma cettina ali dawa bappalela horndolde cali bowa garli rewo garli worgo kon waktu yoni hato tufgela nayi eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men bato jagorɗo hanki hooreji leydi Sénégal Macky Sall arti ko fate banggue fitinaji bannoɗi hakkude Kayar kamen Mboro hakkude ɓen awoɓe ha goto wasi hen fittandu muɗum o erima gouvernement leydi ndi nde wawata darade hen beele ɗeɗo hen gueɗe natta wadde nder leydi Sénégal to leydi Mauritanie bato jagorɗo hanki hooreji leydi siifi sifande ɗiɗi wonande entreprise aji ɗiɗi jeeyaɗi to Haïti gam yaltinde leydi ɓaleri e nder diwan mo Trarza to leydi Mali cimtol loni yaltini hanki ko fate banggue lebbi tati tugganma janvier ha fayma lewru mars e mayduɗo e nduɗi ene tolno e capanɗe jeenayyi e joyi fittandu jambuɗo ittama e nder leydi Mali taw koye dow ŋañalde to leydi Niger jagorɗo konu mo leydi Allemagne waɗi jillu mum hanke hande kala hakkude makko e nanda makko koninkoɓe leydi Niger keeɓi balle gam habtade ɓen joguitiɓe armée ji kabruji men mana en ha to Guinée Conakry Ghana Côte d'Ivoire Afrique du Sud Soudan ma en jaaha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena jaam garɗoye men woni gorel teyya ko ha ko moƴƴo iwruken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teyya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wuula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teyya ala rewam ala effet ko ha ko woocako taw kadi ene nafta neɗɗo sukkito ɗaɗi maɗa an neɗɗo mo ɗaɗi mum cokki an joguiɗo AVC jogui cardiaque yiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wandu sukara sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde ko laaɓi ha ɓernde ma deeƴe ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa sa yiiɗi jokkodirde gorel teyya ko fate tonggode mabɓe woto woɗɗo joni joni so tawi gonɗa koto leydi Mali Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto leydi Gambie jokkodirta koye koddanene Abouba 00220 282 29 43 so tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00221 77 428 85 88 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique ko Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando fade safara gorel teyya ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴeewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeeygu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire
ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi. ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti. ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala. ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi. ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00 222 28 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to leegala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena. Kura ko koddiɗo belɗo hen banggue mettuɗo hen banggue so tawi aɗa maha galle ma walla juma walla jama kala ko mbatta sa soodi matériel moƴƴo ma waw wurdude kura ha timma tawa caɗele goota heɓani ɗum jeeyi sababu comptoir français d' électricité ari e dow moɗona tawete koto lamorgo Dakar lamorgo leydi Sénégal Dakar to wiyete Kermassar taɓanɗe temedere hakkude mum e Auchan mo Kermassar ko ɗon tawete comptoir français d' électricité ɓe jogui ko matériel uji produit ji moƴƴi giwɗi toon to leydi France taw ko original faati koye mahango kala ko mahata sa jokkodire mabɓe ma eɓen hoolare timmude no feewi ɓoggi kuura moƴƴi lampaji moƴƴi kono ne kadi modulaire uji moƴƴi disjoncteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique lampaji kala sifa lampa aɓen jogui lampaji ko fate cérémonie guilay soirée guilay gueɗe diine ha e goɗɗum kala lampaji ñanteteɗe salle ha e suudu ha e bowal galle kala leerɗi leernoji kala kon jiɗɗa aɓen jogui câble vidéo surveillance taw ko ɓoggi muɗuma aɓen jogui projecteur uji moƴƴi aɓen jogui kala hen ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi sa jokkodire mabɓe a weltoto so tawi a jokkodiri e comptoir français d' électricité a certe circuit courant ni cuume galle ma ni mas courant ni guilay frigoji maɗa ha tenti noon lampaji maɗa burloji e kala sa kala mum a serti hen ha laaɓi. comptoir français d' électricité ɓe jogui ko produit original giwɗo to leydi France so tawi a jokkodire mabɓe kala ɗo gonɗa ma ƴeew feere kala no on produit yettorima tawatinani hen caɗele kuura ko koddiɗo bonɗo kono kadi sa dañi ɗum matériel moƴƴo a hisi a hisnat teni kadi ko hay duuɓe kitale tawa sohlani changede hen haydara sa yiiɗi jokkodirde comptoir français d' électricité mbatta ko 00 221 77
77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jokkodire comptoir français de l'électricité taweteɗo to Dakar lamorgo leydi Sénégal Kermassar taɓande temedere hakkunum e o samo Kermassar. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande sappo e tati seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karalagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba rewintoɓe jewte men buuɗalirmede tarihaji annabaɓe kame kabruji mon e ko yahata e Weltare TV kala son jiiɗi moftude ɗum e nder lowre mon jaha ton koto lowre mon YouTube tappon Weltare ɓiɓɓe fulima on jii toon tengade nde on saaha kala ko waɗa ma on mbaw hebde toon taw téléphone ngaji mum a teddata ceerno Ibrahima Saydou Kane gowɗa dande men kala ñalawma wonande ko fati e banggue actualité ji gueɗe diine men ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en ñaganimaɓe Allah moƴƴere en ñaguima nde ɓe ñagonto en Allah moƴƴere yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe foof. Sikki ala en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe en kaalino ɗo mbiɗen lewru ndu fecci koye pecce tati sappo gadano o ko yurmede Allah sappo hakkundejo o ko kafrangal bakkatuji sappo cakkitiɗo o ko rimɗinede e jeygue e ndeke noon en natani e rimɗinede e jeygue kala neɗɗo jiɗɗo rimɗinede e jeygue yo tinno dadugal fof ngal o dadino e lewru ndu ha heeɓi ɗo yo ɓeydu dadugal yo ɓeydu hen dadugal gongal kala softede nde o jogino e lewru he ha heeɓi ɗo yo ɓeydu softede kala darde nde o jogino e lewru he ha heeɓi ɗo yo ɓeydu darde saabu nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yummen Aissata yo welede Allah wone makko o wi nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam so tawi sappo cakkitiɗo o arino kala no rewranno Allah e nder lewru he omo ɓeyda kala no rewranno Allah omo ɓeyda kala moƴƴere o waɗanno omo ɓeyda kadi so ɗum ɓenni so yi ha jamma ari omo findina yimɓe galle makko fof kala hen kattanɗo julde omo findina ɗum weeyo omo juula omo findina sukaɓe omo findina mawɓe omo findina rewɓe omo findina worɓe eyyi ɗum noon ɓaade ko nelaɗo sa sallam ñemtinten nelaɗo sa sallam so tawi sappo cakkitiɗo arino e o wiyata ko lewru ndu ɓaade woni koye waynade ene yaaha so tawi endu yaaha aɗa andi jaɓɓade koɗo tiiɗani tiiɗi ko dusde koɗo saka noon koɗo mbaɗo hono ni koɗo mo ganduɗa so ari haɗete ñamde hanma yarde dusdemo nde e wona hunde newinde jaɓɓade koɗo tiiɗani tiiɗi ko dusde ɗum nde ɗum no wadde nelaɗo sa sallam wi so tawi sappo cakkitiɗo ari moni kala yo tinno ɓeyda sembe muɗum e dewal Allah muɗum beeli ene duusa koɗo o koɗo tedduɗo o duusira ɗum no yoɗiri eno fewiri eno moƴƴiri Allah jaɓana ɗum golle men ɗe yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe o yaafo en ko perguitoɗen ko taatiɗen ko ndewɗen Allah hewde e famɗude fof yo Allah jaɓanen ko taatiɗen ko perguitoɗen hewde e famɗude fof yo Allah yaafo en ko ñaaguiɗen Allah e moƴƴere e ko duwiɗen e moƴƴere fof yo Allah waɗanen ko molɗen e worode e jeeyaji fof yo Allah dandu en enen noon e dendagal bandiraɓe julɓe fof sikki ala musidɗo moɗon Ibrahima Saydou Kane ɗo e likseɓe gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wonno ko ceerno Ibrahima Saydou Kane kabruji men ɗemngal pulaar jeheten ko ton to lappol palol dande maayo to ganno hecciyanke o hendu mawndu arnude toon ne wonde toɓo ndiyam kewɗam jippima nder wuuro ganno ha waɗi beeli ɓale kewɗe jani woni kuɓeje woni sengueje kewɗe jeehi baali kewɗi kame beyi maayi henam caggal teskede hay ɗumne kadi ko ɓale kese wonani kiɗɗe
woni ko yani hena yehi ha ton to barmace to ne kadi wonko boni toon tin ali wonko boni toon ha tacci maayo ngo fay banggue Mauritanie to daw to ne kadi sengeji kewɗe jeehi toon kuɓeji kewɗe nder guiti o saaha mo gonɗen ɗum ko hecci hanki o sanga kumtari nde ɓenni tan ko nden hendu mawdu ari toon en arde toɓo mango no fewi ɗum jeeyi sababu ɗiɗon dégaji jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ne wiya tan ɓen gañiɓe hen ɓe nde jomiraɗo sellinta boniraɓe hen e jayyaɓe hen kala nde jomiraɗo a lomtinantaɓe moƴƴere kono kadi ɓe erima laamu ngu oɗo saaha ɗeɗo gueɗe nde ɓe wattante hen haqqillaji mawɗi no fewi nde tawno ɓen ɓe ngala doole taw kadi koɓe galleji men jani oɗo saaha goni koye bo walla ha joni keddoɗen koye kabruji men ɗemngal pulaar roi mo Arabie Saoudite woni roi Salmana ben Abdullaahi Saar rokkiri Sénégal kene tolno e tonnuji 15 tonnes taw ko tamoroje ngam wallidde leydi ndi ɗum ko hanki o ɗum fecca yogay ulama o en e almameɓe kame galleji diine beele jomumen mbawa dusodirde e lewru men korka nde tawnone hato jina ko fati e banggue tamoroje keddoɗen koye leydi ndi Sénégal bato jagorde hanki hoorejo leydi ndi arti e wasiyade walla ni ehade jagorɗo hoore jagorɗe leydi ndi oɗo saaha nde ɓeydata darde mum ko fate banggue yogay projet ji entrepreneuriat en ha tenti noon ɓen rewɓe joguiɓe projet ji ene cippira hen ene hatojine wallede no fewi beele ɗum kala nde ɓurata wawde toppiteɗe ha jomumen ɓuura wawde yaadude jamanu ɗo e mayirɗe lewru mai wonande ɗum koko wasiya ɗum hoore jagorɗe leydi ndi tawɗin financement ji jaltata koye catal nder kame cate goɗɗe pandetiɗe ɗiɗon fannuji kala gam wallide ɓen rewɓe yiɗɓe ɓeydude darde mumen ko fati banggue yogay projet ji saabu eɗen gandi rewɓe ne dilla woni hen koye kosam woni hen koye ndema woni hen koye waylo guura woni hen koye gueɗe jeeygu e gueɗe fannuji goɗɗi kala ɓen noon so tawi ballama tan wodat ko goni nde tawno neɗɗo kala so tawi wallama tan ma dañ ko firtana gurdam mum ustanma an hoore maɗa tampere nde gowno tampande ɗum e kala saaha kanko hoorejo leydi ndi hanke bato jagorɗe o arti ko fate banggue campagne ndema 2023 2024 temedere milliard copreje franc CFA mawɗo ndi fiiɓi wanjude ɗum e ndema leydi Sénégal ɗum ko caggal nde miija ndema beele ɗum ko caggal nde ƴewda ka ndema beele taw kadi ƴeewa koye diwan Sangal Kam tawani moƴƴa no fewi taw ko beele giwɗe toon to leydi Égypte ɗum ko caggal caɗele bannoɗe guerruji hakkude leydi Russie kame Ukraine kame Covid 19 Afrique dañino caɗele ko fate banggue guura céréal ha watti waytade ɗum jeeyi sababu oɗo saaha lamɓe Afrique naɓe ha tenti kanko mawɗo leydi ndi yiddema ko ƴellidde ndema garɗuka timmuka beele ɓiɓɓe leydi ndi mbawana koye men ha mbatta yeeyoyde banggueji goɗɗi kala baɗɗo jagorɗo hanki kanko mawɗo leydi ndi o arti ko fate banggue fitinaji bannoɗi toon to Mboro hakkude mum e Kayyar ha ganduɗa Kayyar naɓe dañino wadde haare mawde hakkude mumen Mboro naɓe taw ko awoɓe bone wonande maaje kaɗɗe minen gawata ɗo on jeeyaɗo hen ɗen piile noon jeeyino sababu ha suka goto wasi hen fittandu muɗum waɗi hewɓe gañi hen kanko mawlidi noon o erima hoore jagorɗo leydi ndi kame jagorɗo awo ɗeɗo hen gueɗe nde ɓe daroto hen nde ɗeɗo gueɗe nattata wadde e nder leydi ndi Sénégal keddoɗen koye ɓen awoɓe ɓe Mboro kame Kayyar hamnoɓe haare musle haalaɗe kewɗe duppa hen neɗɗo goto wasi fittanum hewɓe gañi hen ñawore ɓen capanɗe nayo nangganoɓe ko hanki ɓe darino e yeeso tribunal mo Thiès dirtina ha ñalawma janggo aljuma o ko nden ɓe jogori andude mbete ɓe leloto e kaso walla ɓe ɗacciti ko hay wonde kala ko janggo aljuma ɓe darato e yeeso suudu ñawore to Saraya ne tawi nder diwan mo Kédougou finoɓe toon hewɓe hanki mbaari bolol ngol wonande Saraya kame nokku biteɗo sayen suto ngol lawol ɓe mbaari ɗum ha tiiɗi ene tawa nder commune mo Bembo ɓe kolliti wonande kene tolno e ujunnaji ɗiɗo fittandu ne fina e nder ngoɗon wuuro ala ndiyam jarateɗam ndiyam ɗam ɓe jaraɗam ko ndiyam tunwuɗam no fewi ko ndiyam ɓulli kamɓe kala ɓe ñawi hewɓe hen deedidogui hanki noon ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi te no ɓooya tan mawɗo leydi ndi ma wat toon jillu mum gam yuɓɓine toon bateau jagorɗe aɓe jertina mawɗo leydi ndi aɓe gandi ɗum ko woni toon ko woto dawriyankoɓe kedde
hakkunde mabɓe mawɗi ndi wasa andude ko woni tona gartoten koye Alassane Diouf activiste mo ganduɗa gonnoɗo e réseaux sociaux ene yaltina konguɗi gulɗi Diawa nangganoɗo guila ñande aset waɗa garde à vue caggal ñande altine nde ko nden ɓennina to kaso ko hande dari e yeeso juge en keɓani taw andude so tawi ko dumbaɗo walla ko toƴanaɗo ko an wonde kala ma en garto hen o darato ko yeeso juge Maham Diallo koye ono darto ɗum ko caggal nde hoccodirno e dik wonande vidéo ngaji jeegom hen joyya hollitama ko hitande yawtude hen vidéo goto noon o jaɓani haalde hen haydara e wiide hujji yanke makko Idrissa Seck gardiɗo landa rewmi kam woni gardiɗo conseil économique social environnemental jinnoɗo wadde conférence muɗum hakkude mum e jaydiyankoɓe no gasi jeeɗiɗi mars jawtuɗo haytino holliti ñande 14 a ñalawma aljuma janggo ko nden sanga 16h waɗata haalande mum hakkude mum e jaydiyankoɓe ɗum o jogori yuɓɓinde ɗuma ko toon to wuuro makko Thiès ene gasa noon wawa hollir mbete o jeeyete koye ƴammoɓe lefol laamu 2024 walla ala ko wawi wonde kala ko ñalawma janggo o CNCS ko tambiɓe ko fati banggue wayloji climat baɗoji e nder leydi Sénégal tambiɓe ko fati banggue weeyoɓe kolliti wonande ɗo 18 avril aɓe teski nguleki mawkima ar e nder leydi ndi aɓe mbasi hen noon ken nguleki wonande handicapé en sukaɓe rewɓe sowiɓe nayeɓe joguiɓe ñabbuji kornika ɗin nguleki noon ko ɓuura teskede koye diwan Louga ha fayenma Matam diwan Louga Matam Kaffrine Kédougou Kolda Tamba ɗiɗo hen nokkuji ma tine hen nguleki mawki no feewi ɗum ko caggal nde ɓe ɗacci tonggode 15 woni 15 kala mo ki tambini so tawi noddi tan ma noto ɗum ɓen faabottoɓe jeheten koto nokku ɓiɗeɗon jawm fatte ene tawe Saluma e nder diwan Kaolack e hoore muɗum to wuuro wiyetengo Bandulo wuuro wiyetengo Bandulo jagga toon ko worɓe ɗiɗo sagataɓe ɗiɗo nanga toon tanguiɓe ko brigade régional haɓotoɓe drogue sang 3h de matin jamma beɗoɗo hen noon hen goto ko Ibrahima Ba ɓuurandirede Oumar demowo gaynowo goɗɗo wiyete ɗon noon woni kon hoɗi koye wuuro wiyetengo Kerlamina goɗɗo wiyete ko Mamadou Sow ɓurɗo andirede Serigne Dema kamɓe ɗiɗo kala mbiyama teeb on kadi ko demowo gaynowo ɓe nanguira ko 147 kilo huuɗo bonko ko e sareda kamɓe noon ko ɗon tan ɓe dogi caggal nde ɓen puftiniɓe ɓe mbaɗe ladde kamɓe ɗiɗo ɓe nanga ko joom sare ɗo dogi kañumne suwa taw yitede siftinde on ñande 15 lewru mars kene tolno 91 huuɗo bonko ko nanganoma toon to Karena ko wala ɗum ko kadi hanki to Koungheul to ne kadi kene foto wonde 95 wonande kilo huuɗo bonko ko wiyama teeb jarmum ma won 14 million pawɗo 4 kopleje France CFA dagguiɓe noon ko duwañeɓe e wiide APS ɓe nanga koye oto goto malinajo on chauffeur noon wiyama teeb koye nder oɗon oto o sunno ɗuma ngam farnu ɗum to Dakar lamorgo leydi Sénégal binditagol ɓiɓɓe leydi ndi ko wiyete recensement général ɓiɓɓe leydi ndi kala beele ande Sénégal hande o no foti ɓesgu mum kala tolni ngol binditagol fuɗɗoto ko 15 lewru mai ha 15 lewru juin lewru tan wotoru 15 lewru darton ndu ha 15 lewru rewndu e daratono ndu ɗum noon koye nder leydi ndi kala lawol joyi ɓiwol binditogol ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗum noon ɓen winditoɓe koɓe 32 ujunere taw ko heblaɓe jogorɓe yaade nder leydi ndi kala yaltini ɗuma ko conseiller technique directeur ANSD mo Guédiawaye ɓe kolliti ɗum noon ɓoyata winditoɓe ma ngar e dow moɗon kala moɓe ngari maɓe namdo ɗum namde ɗe jogori jabade jeheten ko toon to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabaruji garanden to Ziguinchor e ko taari ɗum kala assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV. kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor chef de élevage ina wayno ɓe mbaɗi jonde mabɓe hecci hanki ɗo e gouverneur ɓe jooɗodima ilwernaɓe wonɓe ɗo e Ziguinchor e diwan Ziguinchor
kanko chef de élevage o holliti nde ɗo hitande de hoti yimɓe kul taske so Allah jaɓi ma jawɗi ngar ha heewa eɓe ummani ɗum ɓe mbaɗani ɗum campagne sowonano ɗo ronkiri ko poso mum wona jawdi kam arata muma kurel yengu Sénégal ene wayno jibinama ɗo henna ñande 4 avril ñande feeto nde oɗo muma wi ardi ko ardani politique ardi ko haɓade leñamago min komi pullo min komi joola min komi soose ko kewno Rwanda ha Rwanda huɓɓi ɗum noon ɓe daro yimɓeɓe goppa ɗiɗo konguɗi ɓe goniri ɗo kadi ko ƴewde kala ko laamu ngu liggaki ɓe kalana yimɓeɓe ɓe daro ɓe kaɓay laamu ngu nde ɓe gayni haalde Benno Bokk Yakar wiɓe onon kay on gardani holɗum garɗum ko politique on gardani fewnude leydi ndi garɗum ko wonde opposant ji kaale ha laaɓa ɗum noon emin paadi on ɗo e terrain o reni Kappen Bassen eɗen gandi kaɗo haala rewin ɗo ko journaliste e Oumar Umpuy Bodia ɓeɗo journaliste ɓe holɗum haala boofa bayor ko kewno ɗon ha jeenayo mbara gila nden no ɓe jagga 2018 fewde joni ɓe ñamanoma kamɓe kaade gurdam maɓɓe koye kaso ɓe gonata joni noon haala ka ummitima ñande 19 nduɗo lewru mai eɓe jogori darade e yeeso var holɗum ñawore nde ɗum noon eɗen gandi kamɓe journaliste ji Sénégal e leydi monde o foof ɓe darinoma ɓe mbi ɓeɗo yo goppe ko ɓuuri yawde yaccade guila 2018 toon wona jonde mabɓe kamɓe woni jonde mabɓe koye teere eɓe kolla yimɓe kabaruji guila nde noon laamu ngu nanirani ɗum koɓe kaali ko ngol konngol weddi ko caggal ɗum noon ñawonde jogude ummitade ñande 19 nduɗo lewru ɗum noon kala ko wawi kewde inchallah yo Allah hokken wurde ha kawren hen min mbawa hokkude on ko kewi ga henna Weltar TV musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabruji ɗo fuɗɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yo Allah hokku en walde amina ya rabbi. Amadou Isaga Keɓe sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie tintana jamma heccanke o ko jeere mum sumi cumo wanno ko sara jeere ɗo yeehi noon ha yettoyi jeere nde ɗum ko caggal nde koninkoɓe faabuɓe hinde sapeur pompier mbawi arde toon kono jeygue teskonoma ko jeygue hewgue sembe no fewi kene tolno e 60 magasin woni ko sumi hen ɗum noon hanki ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no fewi guura kaɓe joguino e kala koɓe joguino yaadi e curki ha laaɓi ɗum noon hanki waɗi toon jillu muɗum gouverneur mo Basse taw koye état mo Hawdela Harbi kanko on Ahmed Mohamed yettima toon hanki gam hollodirde mabɓe caɗele o fodaniɓe laamu ngu ene gasama yurnito caɗele mabɓe gam wawde wadde juuɗe mum e mabɓe ɓe kolliti oɗo saaha kay so tawi ala koɓe ballita koɓe welɓe sifande nandiral entreprise mo Émirats Arabes Unis hakkude muɗum e cetal tambingal sumgoji leydi Mauritanie woni seni mo leydi Mauritanie nden sifande ko sifande nandiral kene tolno e 1,7 million ko preje dollar ɗum noon fayi koye fewnude carte wotirteɗe caggal Mauritanie fayi koye sumgoji ñande 13 woni hande o so tawi arti 13 hande o so tawi artoyi woni 13 mai ko nden Mauritanie yahata suɓoyade sarɗi yankoɓe muɗumen kamen ɓen ardotoɓe région ngaji mumen kamen ɓen joɗantoɓe woni maire uji ɗi kala ɗum noon koni hen lelori suudu sarɗeji nde leydi Mauritanie 150 watta 150 so tawi noon ko conseiller ji région woni disndirteɓe région ngaji ɓe ko 13 so tawi noon ko ɓen maire uji toɗɗeteɓe ardotoɓe commune aji ko 238 conseil municipal ɗum wonata sumgoji ɗi ko ɗen carte on entreprise totta nden sifande nandiral keddotoɗen koye ngalɗon cetal jonde hakkude cetal seni kamen wonde hoorejo jagoɗo leydi Mauritanie woni Mouhammeda Wuld Bilal o dañi joɗodade e gomu nguɗon e gardugol da Wuld Abi ɓe mbawi woni Abdoul Jalil jafre ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi laamu ngu foti ko fate banggue sumgoji ɗo tan e lewru kala ma rewne lawol ala kala ko niɓɓitta hen haydara ko fodore wonande nde gouvernement o foti e yeeso ngal cetal kañum e daroto rewna ɗen gueɗe kala e lawol cetal tambingal sumgoji
ko fati bange sumgoji tijjari ɗo tan e lewru e nder leydi Mauritanie ɓe cakti hanke ɓe kolliti ko winditi e nder listi doggol wonande ɓen suɓotoɓe kala ko winditi hen ko wonande ɓiɓɓe genniɗi ko million pawɗo temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati joyi ujunere neɗɗo pawɗo capantati jeegom ɓe goni winditiɓe ko faale bange jogorɓe yaade suɓoyade sarde yanko men e mairie mumen e ɓen disnodirteɓe to bange région ngaji mummen keddotoɗen koye leydi Mauritanie garten koye batu jagorɗo hanki daɓɓo no fewi batu jagorɗo juutani haydara teni kadi ɓe kaali hen tan ko projet ji ɗiɗi wonande entreprise aji ɗiɗi nandiraɗi dokkaɗi golle e nder leydi Mauritanie kanji noon ɗi jeeya ko toon to IT noon jeeya koye nder Amérique ko leydi ɓurdi hewde ɓaleɓe taw kadi gaɗa ko IT meeting Mauritanie ɗum koye nokku biyeteɗo Tekmatin ene tawi nder Tarja ko toon ɓe keeɓi nden sifande gam yaltinde leydi ɓaleri e nder leydi Mauritanie ndin leydi noon ko leydi kutortendi no fewi hen numéro goto ko nogas e jeetati capanɗe nayyi CD numéro goɗɗo ko nogas e jeetati capannayyi goho CD wonande ɓeena jeeyiɗen cifande ɗo e duuɓi capanɗe tati wonande maɓe mbaw gollade nder leydi Mauritanie taw kadi ganduɗa kala hitande a mbawa ƴeŋŋinde temedde nayyi e sappo e goho ujunere ton taw ko leydi ɓaleri ma waw gollinde kene tolno temedde jeegom e capantato suka taw koye nder leydi ndi Mauritanie batu jagorɗo hanki jagorɗo joguiɗo konngol gouvernement o wa arti hanki e hollirde namde ɗe o namdano ko fati banggue liɗɗi kewɗi mayiɗi e ñalɗi jawtuɗɗi taw maayi koye takkomaji ɗe Nouadhibou liɗɗi mawɗi e tokosi kala holko saabi ɗum o holliti woni hen liɗɗi guittama nawama to laboratoire mo leydi Allemagne gam ƴeewede ko jeeyi sababu maygol ɗin liɗɗi kono kadi hollitama ɗin liɗɗi maydi mumen fiidirani e rafi walla ni goɗɗum haydara o holliti ko waylo tarini nder maayo ko ɗum jeeyi sababu ɗen gueɗe kono firtani liɗɗi ɗi ne mbaɗi rafi walla goɗɗuma kanko on joguiɗo konngol gouvernement mo leydi Mauritanie o jabtima hanki namde wiyede won laana goto ka leydi Turki nanga ene awa e maaje kaɗɗe commentaire makko woɗɗani no fewi o holliti kan laana nawtama to leydi Turki ɗen gueɗe kala deftinama lawol ala kala goɗɗum ko watti hen tambiɓe ko fati banggue yurnittoɓe kabaruji nder leydi ndi ko wayno autorité de presse Mauritanie ɓe erima jertinde site internet goto gonɗo e leydi Mauritanie mo mbiyata média en ligne internet gam sakto ɗum kabaruji ɗi gonɗani ɓe kokki ɗum carton jeune so tawi watti ene gasa gueɗe goɗɗe ma rew e dow mum ɓe kolliti yiddeɓe ko fandare kala jaydiyanke nde habrata kene selli wasa habrude ko herƴi taw wona ɗum woni ko nafata leydi ndi jeheten ha joni koye leydi Mauritanie nokku taweteɗo nder leydi ndi e nder wilaya Asaba nder wilaya Asaba nokkuji kewɗi taweteɗi nder wilaya mo Asaba hewɓe joomen jawdi taweteɓe toon taw kadi ko nehoɓe jawdi aynaɓe guila e guelodi baali nayyi beyi koliti rafine ari toon atinata tan ha jeeya gueloba ne fooƴa ne maaya walla naggue walla ko way noon hewɓe ne likkita daabeji men guila mayani ɓe erima noon wonande laamu ngu ha tenti service vétérinaire nde wata faabadeɓe ɗeɗo henna gueɗe ɗeɓe paamani hay seeɗa ha joni keddoɗen koye nder leydi Mauritanie seteji jagorɗo ñawoje leydi Mauritanie ɗiwo nelno e nder leydi ndi kala guila yontere yawtunde gayni golle mumen hanki o toon to trisamoura ɗum noon ko yaade tribunal ji ɗi yuɓɓinde hen jewte wasiyade yimɓeɓe andindeɓe hutorade doole koko natti nder leydi Mauritanie nangude neɗɗo tan mbaɗa ɗum maccuɗo walla e korɗo e nder galle ma ɗum koko natti so joomum nanguirama on dossier ko teddi fawete e dow muɗɗum police mo kiifa holliti hanki fawi juuɗe mum e sagataɓe nayo taw ko wuyɓe iwɓe toon to Nouakchott jiiɗi wattude awde e posuji kam e bitikaji janani toon to kiifa hen goto noon ko gorko mawɗo no fewi wo nanga koto daral baali ngal kiifa omo yara heddi duuɓi capanɗe jeegom hunde kanko woni ngandi mawni ndi ko caggal moɗon heddiɓe mbiya teɓa sengi wi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali ko jangu waɗi to nokku mbiyeɗo
bala noon ko hakkunde segu kame mofti e laawol RN6 koye poste contrôle ñande 1 avril sanga 23h jamma ko nden worɓe wonɓe motoje jogitiɓe armeji pellodiri e ɓen dadiɓe ngal pellodiral noon jeeyi sababu yimɓe ɗiɗo gañi hen ɓen ɗiɗo gañiɓe kala ko civil en jambour en hen goto ko commerçant wiyeteɗo Qasuma Diara on gañima hen goɗɗo ne wiyete ko timmogo Baka Yogo onne kadi gañima hen gañande musde no fewi matériel uji kewɗi boni hen ko kamɓe koɓe jeeyanno ko kala fusa hen taw kadi koye ɗeɗon kure bonɗe no fewi loni yaltini cimtol muɗuma ɗum ko hanki lulde mabɓe toon to ñiɓirde fedde gotago windere ɓe garti e lebbi tati leydi Mali ko wayno janvier février lewru mars yawtuɗo hen ndu ɓe kolliti e nder ɗiɗo hen lebbi tati fitnaji baɗɗi e nder leydi Mali kene tolno 95 fittandu neɗɗo ittama hen taw ko civil en woni jambour en kene wona 82 ko gorko hen jeeya ko rewɓe 6 ko sukaɓe ɓeɗo hen goni waraɓe e nder leydi ndi koye cimtol ngol ɓe jaltini holliti 42 neɗɗo biftama e nder leydi ndi kene wona 87 neɗɗo taw kadi wonande ko kutoraɗo sembe leptaɗo no fewi ɓe garti e yañade kene fotta wonde 160 e nayo neɗɗo taw kadi ganduɗa ko fawaɓe ko teddi hen 30 wini victime hen 35 mbawi tettede kene fotta wonde 61 neɗɗo gañima gañande musde no fewi hen nayo taw ko rewɓe mbaɗama viol kono kadi ɓe caktani mbete ko koninkoɓe gennidi walla ni ala koto banggue ɓen joguitiɓe armeji taweteɓe e nder leydi ndi to leydi Mali jeere Bamako fuɗɗima wamde wame yimɓe hewɓe iwoɓe kala banggueji ene garane laara baguiji kono kadi ɓe kolliti baguiji ɗi ne guuli jaw ɗi memotako kala hen bagui mo memɗa so tawi jeeyowo hukkiti konngol tan kewɗa ko ficcude junggo kabɓa noppi ma jara yeeso gam teskede cogguji ɗi ko cogguji ɓurɗi fetere wulde jaw oɗo saa noon ko yewɓe kañumen ne kolliti jeerde ɓitti yimɓe kono noon hay goto mone fifta ceɓal mum gam sodde gam teskede gueɗe kala ne ceeri ɓe kolliti ngol ceergol fayani to moƴƴi ɗon ɗo faya e ndeɗo henna julde ɓattide jangu wangu e nder camp doga molto en ɗum waɗi koye nder diwan mo gawo taw kadi ganduɗa koye nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo bulkunde noon ene tawe e sara oɗon e bulkine tawi nder leegal nokku biyeteɗo mondoro e leegal bulkunde koye ngal leegal wonɓe jogitiɓe armeji jani toon ɓe gañi nayo hen tato ko rewɓe hen goto ko cukalel toko seela caggal muɗum noon police et gendarmerie nottinoma e ndeɗon fiyande to leydi Mali keddotoɗen wonande tambiɓe météo weeyo leydi ndi taw kadi ganduɗa koye gardegol madame Diabaté Fanta Sanogo o holliti teskede ɗeɗo henna balɗe ma nguleki kewki ɓeyde nder lewru avril e nder Bamako hay nder leydi ndi kala ma yaaha 44 degré nguleki mbasi yimɓe tan nde mbasata ɓornade comci tekkuɗi ko wayno forokaji bolokaji ma dañ ko bonni e nder maɗa sengi wi to leydi Mali koto Niger paaɗena Niger Allemagne jillu jagorɗo kono mo leydi Allemagne woni Boris Pistorius waɗi jillu muɗum to leydi Niger to ñami hakkude makko e nando makko woni jagorɗo mo leydi Niger jagorɗo kono mo leydi Miguel Al-Qassoum indatu ɓe mbawi yewtide toɓɓe ko fati banggue jokkodiral hakkude koninkoɓe gendi leyɗele ɗiɗɗe kala ɗum noon jillu makko hanke hande fuɗɗi ɗon ɗo herƴi hakkude Bamako kamɓe ɓen koninkoɓe leydi Allemagne ɓoyata taggoɓe bagage men jaaha ɗon ɗo herƴi hakkude leydi Tchad kamɓe leydi Allemagne ɗon ɗo moni kala ambassadeur mum yaltina leydi goni ɗi ko ɗon ɓe jiiɗi ɓeydude kisal nden ka toon to leydi Niger ɓe gaddi toon kene tolnoye 12 oto mawɗo kene tolnoye 26 weɗeɗa ngam wallidde wonande koninkoɓe gendi leydi Niger sen gewi to Niger ko to Guinée Conakry jillu wonande Paul Kagame hoorejo leydi Rwanda ɗo e ɗiɗo ñalɗi garoji ɓawo janggo mawo yettoto Conakry hakkude Paul Kagame kame colonel
dumbuya jungo e jungo ɗum noon ko yidde yewtidde toɓɓe kewɗe no feewi ko fate banggue jokkodiral jeeygu e golle hakkude leyɗele ɗe ken tolno e 13 neɗɗo délégation giwɗo toon to Rwanda yettima toon to Guinée ngam ƴewdade yuɓɓinde jillu Paul Kagame ɗo tan e ñalɗi ɗi sifti noon kanko Paul Kagame hoorejo leydi Rwanda o wayriti toon to leydi Guinée ko 7 mars hitande 2016 woni 2016 wonno koye laamu Alpha Condé Bernard Ngomo ko hoorejo jagoɗo leydi ndi hanki tawama udditgola jeeneɗi wola édition ko fade banggue salon international taw ko tisiji comci Afrique naaɓe ɗum noon ko haɓade waylo walla haɓade fraude walla wujjitade tisiji Afrique naaɓe watta fewnede banggue goɗɗo araga nde tawno tisiji Afrique naaɓe ko tisiji moƴƴi no feewi siftinde on sommet o yuɓɓinanoma walla mbiyen on salon o yuɓɓinanoma 2022 so tawi koto Malabo wonno ko 2020 Djibouti ko 2021 Lomé Togo ko 2022 2023 hikka ko leydi Guinée hanki fuɗɗi ɗo ha novembre ngam yuɓɓinde on salon ngarɗuɗo no feewi to leydi Ghana kene fotta wonde ujunere koninke woni moɓe neldi hanki to nokku biyeteɗo Bawkoune tawi kerol hakkude leydi Ghana kame leydi Burkina Faso ngam teskede jangu wannongu toon pellodiral e nder werla goto ɓeydude ndenka e kisal kerol leydi mabɓe ha wona jaam e kala saaha won dogoɓe ne giwa leydi Burkina Faso ne naata e nder leydi Ghana hande fuɗɗima vaccin muɗum maɓe pewni on vaccin noon miijo ngo nde yalti miijo ngo yuɓɓina ha golla ha mime jungo koye université Oxford mo tawetede to Accra lamorgo leydi Ghana ɗum noon on vaccin ko haɓade paludisme cukalel ngel duuɓi cukalel ngel lebbi 5 ha fayenma 36 lewru ko ɓeɗo hen vaccine te beele mbasa hebde ɗiɗon paliji kettoɗen toon to leydi Côte d'Ivoire batu FMI juɓɓinade toon to Washington lamorgo leydi Amérique to Washington 16 ɗuɗo hen lewru avril banque mondial taƴani kene fotto wonde 2000 milliards ujunaji ɗiɗi milliards ɗum ko ñamade faade laamu leydi Côte d'Ivoire beele ummina yogay cate projet ji leydi mum kala ngam ƴellide sifande mawde no feewi nde ganduɗa jagoɗo faggudu leydi ndi woni ko altoyi ngam artirde e nder leydi muɗɗuma sengi wi to leydi Côte d'Ivoire koto Afrique du Sud paɗen Afrique du Sud hanki yuɓɓini conférence wonande joguiɗo konngol gouvernement o ngam wonande jonde tijjande e lewru août ndeɗo henna hittande Afrique du Sud Brésil Chine Inde Russie eɗen gandi ɗeɗo henna leyɗele kanje mbaddi jungo e fandu ngam sommet moɓe mbiyata Bercy hikka noon yonta ko Afrique du Sud Vladimir Poutine horejo leydi Russie baɗaɗo mandat d'arrêt international toon to CPI Cour pénal international jogoɗo yaade toon to Afrique du Sud e nder lewru août en Afrique du Sud jeeya koye leyɗele jeeyaɗe CPI holno ɓe mbaɗata mbete ɓe nanggata Vladimir Poutine walla ala waɗi haalande mawde no feewi DR ko gauze ɓen ko lunde en kolliti o so ari yo nangge o tottire CPI ANC ko landa laamu ɓen kolliti so ari yo rene nden ko moƴƴa so gasi o hooti wonande Afrique du Sud yalta e Cour pénal international ɓe goni tan koye haala wonande ɓen ɓiɓɓe gendidi kono laamu ngo sa ɓoytama ƴettu kañum peeji mum mawɗe no feewi to Soudan loni yonnani hay seeɗa vidéo jaltuɗo to Khartoum taw ko gorko goto baɗɗo on vidéo erima hen kalɗo jiiɗon gollotoɓe loni kirseɓe ndufe ƴiƴimeje mabɓe on noon yonnan ɗum hay seeɗa on joɗɗiɗo loni toon to Khartoum wo erima laamu leydi Khartoum o saaha nde waɗata hen losko baɗɗo ngal baɗalo wawa fawede jungo tambiɓe ko fate banggue ɗanle ɗe ndewani lawol haɓetoɓe ɗum ɗon ɓe kolliti wonande hittande ndeɗo tan koye ballal loni yaltini ngol cimtola ɓe kolliti ɗiɗo hen lebbi tati tuganma janvier 2023 ha yettanima lewru mars mayduɗo hen ndu kene tolno e temedde nayo e capanɗe nayo e goho migrant taw ko ɓaleɓe woni mayɓe e nder ɗeɗo hen maaje kaɗe yinnoɓe faade toon to Italie taw fino fati Italie ha to Espagne kala holli ɗum ko o yiyema catal tambingal ko fate banggue oɗon fannu gila tan 2014 ha yetti 2023 mars jawtuɗo hen o kene tolno e nogas ujunnaje nogas fittandu
taw ko ɓen ɗanno tawi ɗalle ndewani lawol keddima e nder ɗeɗo henna ma jeen jolam jaɓeri leydi Russie holliti to leydi Russie leydi Russie yafoɗon to leydi Russie caggal ɓen dumbanoɓe waɗaɓe recruté taw waɗiɓe recruté ko groupe Wagner yanoɓe felloyde guerre toon to Ukraine taw contrat mabɓe ko lebbi 6 ɓen artuɓe kala ɗaccitama e wellitare mumen kono hewɓe finoɓe nder leydi Russie kolliti kulhuli mumen wonno won janoɗo felloyde guerre toon to Donbass nde arti accita oɗo sa jogui toon ko fetele jaasi koko ruttiti e guyka mawka no fewi nayeɓe hewɓe wonɓe toon natti ɗanade ɓe kuuli noon wonande ɓen ittateɓe kasoji ne nawe felloyde guerre so garti accite ha laaɓa teni kadi taw ganduɗa wonande bandiyagal e gueɗe bonɗe giwani e ɓerɗe men aɓe jogui hen kulhuli mawɗi no fewi Arabie Saoudite gila tan wonande 2011 taƴodiri e leydi Syrie ɗum ko caggal Bashar Assad nde hutori sembe no fewi ɓe jawi ɗum kono kadi oɗo saaha leyɗele arabeɓe kewɗe goni koye yiitodirde ɗum ko caggal jiitodiral hakkude Arabie Saoudite kame Iran e ballal Chine ngol lawol kay ko hakkude Russie hakkude jafoɗon hakkude Syrie kame Arabie Saoudite ɗum ko hanki o wonande chef de la diplomatie mo leydi Syrie waɗi jillu mum toon to Arabie Saoudite mo yaade délégation timmuɗo no fewi kanko on biteɗo Faysal Megdad hilloyima toon gam heɓanade jonde jogonde jooɗade ɗum noon nden jonde ko 19 lewru mai ma leydi Syrie artire e nder leyɗele arabeɓe sifti noon leyɗele 9 koko ndungtino wonande leydi Syrie ha laaɓi kono ɗo saaha fimde mabɓe ko artude leydi Syrie ko wona ɗum ko kadi Bahrain kame Qatar yidde ɗum kadi ko moƴƴitinde gonagal muɗum oɗo saaha teskama jiitodiral leyɗele arabeɓe woni koye lawol to leydi France hande watti ñalawma 12 ɓiijo ko wonande ɓiɓɓe genni ɗi kene moɓodira gam haɓade kuulal ngal yiɗi ɓenninde laamu leydi ndi ko fate banggue ɓen yiɗɓe yaade foftorde mumen hande o noon 14 avril hande ɓe jippima kamɓe kala 14 avril ko nden cour constitutionnel leydi ndi yurnitto ngal kuulal ko ngol wonata gomaɓe haalde hen lebbi 3 wonande moɓodire kala saha teskade nder leydi France e nder leydi ndi kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garanden kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketti malaki jaam yo jaam Allah hiranena